bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe ayaw Piindi TV moni kala salminama inde mum e yettode mum caggal yettude Allah ko julde e rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam en jetti tigui jomiraɗo subhanahu wa taala dokkuɗen tigui ha mbawɗen jottade ɗo e plateau men Piindi TV gam cindirde e bandiraɓe yewtude munen e waddude munen kala ko wowno waddude munen bandiraɓe duusoɓen ko wownoɓe dusde en ɓe ndey Fatou Maslinena o e banggue catwalo e matti ko ɓen tigui kettanen to banggue kaɓirto yesso haalirde sehli moon guiɗo fulɓe kala tidiane to sar debbo mo hornode sare ñang paali baye buubi jeeri heɗorango e molarango ko on tigui wowno yewtude men yewtere men pinal men hanki hande noon eɗen bismiɗo ndanan Foutanke woni ɓiɗɗo Foutanke debbo cedɗo mo wattake présenté no Marieme Jeeri Diop Marieme Jeeri Diop min calminima min juurimama woni ni min belamma hande gargol ma ɗo e nder Piindi TV en hetti banggam jungo ñama joginiɗen guitar belɗo ono Samba Seck mo ala yettode o ɗum noon Marieme Jeeri bisimilla ma ɗo e plateau Piindi TV a yiɗino yeeɗe ɗo guila hanki taw wona hande ɗum noon bisimilla ma calmodira bandiraɓe alhamdulillahi yettude Allah caggal yettude Allah e julde e nulaaɗo sallllahu alayhi wa sallam mi yetti jomam mi yetti nenam e babam kono mi yetti Piindi TV kaddi jettor Marieme Jeeri Diop debbo mo walalde Bagalamba Jara sare Birom Bañu gonka aali paate mi salmini mi juurima mono fo inde mum e yettode muɗum dendagal wonɓe ɗo e Piindi TV kono mi salmini mi juurima Tidiane Sarr debbo mo horndolde yeri maayo tan yeri tikkalaɗe kaya mi salmini mi juurimama ɗum noon on keɗima debbo ceɗɗo ɗum noon bisimilla hokku min tufam ɓerde jehan leeli sarbe laleeli ngara sarbe mbaɗe kele minana sarbe hande ko yometake yo tan belel dori sarbe hande ko yometake Piindi TV nodimi hande ko yometake sarbe tan belel dori sarbe tan belel dori sarbe debbo mo Bagalamba sarbe ande ko yometake Tidiane Sarr notimi sarbe Piindi TV mbaɗe kelle dow sarbe e holmo hirana sarbe hande ko yometake sarbe Piindi TV ranama sarbe Piindi koye ñallanama sarbe Piindi notimi sarbe kettoɗe beñu ganna debbo mo Bagayne Jara sarbe oy Dawudoyam Dawudu Dia kettoɗa beñu sarbe gorko mo wendu bose e pullam ko nayi kunoji sarbe mbaɗe kellaminana dille hande yometake dille hande yometake Piindi TV ko yimɓe dariɓe ɓamtunoɓe leñol pulagu mbaɗe kelle beñu dori debbo mo Bagayne Jara sarbe hande ko yometake sarbe kono noon tigui Marieme Jeeri Diop machallah yimɓeɓe nani kadi beltima dendagal yeyoɓe ɓe kadi ayaw Piindi TV ene kettima Marieme Jeeri hol gonɗo Marieme Jeeri Diop Marieme Jeeri Diop ko debbo mo walalde Bagalamba ko beñu ganna jaje hollo birde felle nanga kure condi tan beñu ceddo mo gurel mbolo sare ali malum ganna ko Mariama mo Jeeri Kumba hawyel Penda Ham Joro walla mbiya Fatim Dali Habi Hammad Jeeri debbo mo mbolo bira Marieme jibina ko walalde Bagalamba ko ɗon kadi mawni
ko ɗon mawnimi ko ɗon piñmi ko ɗon mbanmi leggel ɗalayam eyyi Mariame noon aduna fof hannde ne anndi Mariama jeeri fuɗɗi gompinal walalde eyyi ne gasa wonde noon taw an ko hannde jiiɗa kam wawi sa wi gompinal walalde yimɓe fof ɓerɗe mumen gartat koye Mariame jeeri par ce que ɓe gandi ko Mariame jeeri fuɗɗi gompinal ko onon woni Mariame jeeri bobo joom jamanu korsuɗo baydama est ce que Mariame jeeri tigi goomu walalde wattaki présenté e Fouta gati ganduɗa kala ɓiɗɗo Foutanke ene anduno tigi darde goomu walalde ko sukaɓe darinoɓe tigi lang sabino salinoɓe yaware gam yoltude kulagu ngu e darade e guure fulɓe foof ene jewta ɗumen tigi goomu walalde wattaki présenté yimɓe ne gandi goomu walalde Mariame jeeri goomu walalde kono yimɓe hewnoɓe gonɗon hande mbiɗa yima an goto aɗa kar machallah goomu walalde tolninoma ha e yimɓe nogas kono nde wonno ko goomu rewɓe kar machallah ɓe jaari goto ɓe desama go fof nani e suudu muɗum hay Mariame jeeri ko desanore kañum ni sukkiri dewgal kañum wonno mawɗo gompinal kañum sukkiri dewgal kono dewgal ala donande mata wonɗo Allah hanni pour l'instant joni kam mi ala dewgal wawi heddiɓe kam nani dewlu mumen kadi ko goomu rewɓe tan wonno ko ɗum tasni ɗumen ɗum tagui joni Mariame jeeri Diop kañum ko goto tan e hoore muɗum way natti goomu walalde kam ko Mariame jeeri Diop walalde tan wiyete goomu walalde o natti e goomu walalde o kam pour l'instant joni o wodani dal omo darti seeɗa ko Mariame jeeri tan joni ko Mariame jeeri tan ha joni eɗen jaara e Mariame jeeri aɗa wawi hokkude en morceau goɗɗo kadi ɗum ka nima Piindi TV nima Piindi TV teddi weli on jarama Fuutankoɓe on jettama Allah ka seede teddi weli yoɗi on jarama teddi weli on jarama Fuutankoɓe on jettama Allah ka seede teddi weli yoɗi on jarama teddi weli on jarama Piindi TV kayne yettama Allah ka seede teddi weli yoɗi on jarama teddi weli on jarama ɓiɓɓe fulɓe kayne jettama Allah ka seede teddi weli yoɗi on jarama teddi weli debbo morndolde yerimayo a yettama Allah ka seede teddi weli yoɗi on jarama teddungal dasetake rondere teddungal dasetake rondere teddi weli yo teddi weli Piindi TV teddi weli on jarama Fuutankoɓe on jettama Allah ka seede teddi weli yoɗi on jarama teddi weli a jarama Dawuda Dia yettama Pullo Jeere a jarama teddi weli yo a jarama teddi weli Allah ka seede teddi weli Allah ka seede teddi weli on jarama Fuutankoɓe on jettama Allah ka seede teddi weli Sada Jawyo a jarama yerimayo tan yeriti kalade kaya gorko mo horndolde noddunomi notimi mo wonno seede Samba Seck
kay ko seede teddi weli on jarama fuutankoɓe on jettama Allah ka seede teddi weli yodi on jarama Allah ka seede teddi weli yodi on jarama Allah ka seede teddi weli yodi on jarama bimi bade kelle teddi weli yodi on hayo ndey fatu teddi weli yodi on jarama chat teddi weli yodi chat wala kettoɗa teddi weli yodi on jarama hande yo metake teddi weli yodi hande yo metake teddi weli yodi kelle mone tijane teddi weli yodi on jarama debbo mo hordolde teddi weli yodi on jarama Piindi TV teddi weli yodi on jarama bimi bade kelle teddi weli yodi on jarama bade kelle teddi weli yodi on jarama hande yo metake teddi weli yodi on jarama jamma fuutankoɓe so teddi weli yodi on jarama nde yo metake teddi weli yodi on jarama oy Samba Sekyo teddi weli yodi on jarama oy Abu Jobo teddi weli yodi on jarama Piindi TV teddi weli yodi on jarama min ganna sa Marieme Mbolo machallah waɗi fayida beltima ko ɗon tigui calminanmi feddam fedde central somi wi feddam fedde central miijam arta o Aboumar Sali Niang ko hanki tan ganduɗa wonno duwaw makko gorko cuballo tuɗɗima leppi leydi kono leppi leydi tuɗɗaki teddugal makko nde wonnoon ñalande makko moƴƴere e golle makko moƴƴe tigui nana kedde aduna he ɗum noon eɗen mbiya yo Allah yurmomo yaafomo harnamo aljanna e juuɗe moƴƴe jabbomo ɗum noon mi salmini feddam fedde central foof Yaya Kul Camara nan ɗon Adama Sare mi heddiɓe ɓe foof mi salmini ceerno Hamdou Rabbi Ndiaye toon to Libreville mi salminiɓe ba Angola Souleymani Fofana Dalla kamɓe foof mi salminiɓe mi juurimaɓe ha joni eɗen garta tigui e debbo mo walalde ko ɗo joni taweteɗa e Dakar malla ko Nouakchott a jarama Tijani Sar ko an namdi kam mi jaboma nden joɗinomi ko Mauritanie to wuuro men witego Nouakchott kono hande kam mbiɗem ɗo e Dakar alhamdulillahi Allah mi ari ɗo e Dakar mi yetti Allah kadi mi yiiti ɗo ko heewi par ce que mi andi waɓe no Tijani Sar en ɗum tagui mi ɓeydima diñde dotam ɗe alhamdulillah mi yetti Allah pour l'instant mbiɗem e Dakar joni Nouakchott e Dakar aɗa andi Nouakchott pulago ngu ganduɗa ne heewi toon doole guila e cosanuji men ha e gandi men foof ganduɗa ene tawe toon Nouakchott beele ko garɗa ɗo e Dakar ko tawi ɗum ɗo walla eyyi nde garnomi adande mi yiyani ɗum mi fuɗɗinoma habde par ce que komin gowi Nouakchott ko aɗa andi sa ari ɗo henne kadi wuuro ngo ne mawni sa wowani ɗum ɗo hen tan aɗa ɓara habde dal sa andani sirkiji ɗi par ce que Nouakchott ne wawi wiyede hay sene mawnine haade ɗo jaaɓi dal yimɓe fof ne gowodiri ne gandodiri eyyi so Tijani kewni andat so Samba kewni andat kadi ko woni toon ko jikku Haalpulaar en ɓe jogui ɗum tagui toon yimɓe fof ko gotum dal ga noon kadi aɗa andi kadi ko guural Samba ari ndendi sa ari ɗo andani ɗo ko heewi tan aɗa ɓat tampude seeɗa kono joni alhamdulillahi nana abbo e no Nouakchott wayanno ni nana abbo he mi fuɗɗima yitude ko mawɗum mi andi banda men Haalpulaar kamɓene ɓe gandi kam kala kewnuɗo en nodda kam woni mariage woni inde jaam e jamalun ko kewi foof ɓe kalana kam Marieme jeeri Diop walande ko groupe wonno ko yimɓe hewnoɓe wonno hen joni ganduɗa woni an goto beele ɗum jenatama seeɗa alhamdulillahi Allah goto kam ko ɓurɗo goto Allah mendani wiyatno goto moƴƴo ko Allah kono alhamdulillahi Allah neɗɗo kam duwaki tan nde woni goto par ce que ne garmi ɗo mi andi Samba Seck o woni guitariste am kala ɗo invitami ko kanko jaadami
ɗum noon ko gila rawane kadi kanko ne ko moƴƴo ko tinniɗo par ce que sa feliri wiide aɗa wona artiste a duwaki wonde goto il faut daña joom buuba daña guitariste joom hoddu joom halam fof ne woodi ɗum noon mi ñaaguima Allah tan balɗe juutɗe battane moƴƴe ɗum ɗo fof kadi ne ɗamina nde Allah waɗata ɗum kadi mi ñaaguima banda men kadi ɓe Allah hokki ɓe seɓɓe amen doole ɓe kadi ballata amen dal par ce que haal pulaar en naalankoɓe keewi kono sa yiɓe pawodiri tan ɗum ɓamtaki ko puusede nde manki ballal ngal manki way so min dañano wallede puusede nde kam ma seɓɓortun way Marieme Jeeri kam yiiɗa wonde goto tan yiiɗi ko turu mawɗo comme nden gompinal par ce que ɗum ɗon gowmi ko ɗon puɗɗorimi e ɓe manki jaggude hen yonta men ɓe manki jaggude hen so min dañi mbaɗono Daoud Diani noon inchallahu rabbi sikkanam ɓuɓiri Allah ko wallahi dow asaman ndi ganduɗa hay goto faltaki Daouda Dia ko ɓuɓiri wondi dow asaman kala cakkiɗo less asaman tigui ne wawi hebde ɓuɓiri he Dia ɗum noon eɗen jaada e Mariame Dia hokke en morceau makko tataɓo Marieme Sabareji kongen sabareji caran min kelle mbaɗo yima mbaɗo lewo mbaɗo mawnina jamma Piindi TV weli ndille yo ndille banda men ande ko belayo metak ndille yo ndille banda men ande ko belayo metak nyende belayo metak nyende welemayo metak nyende belayo metak ande ko belayo metak ongen sabareji caron min kelle boɗo yima boɗo lewo boɗo mawnina jamma Piindi TV weli ndille o ndille banda men hande ko belayo metak nyende belayo metak nyende welemayo metak nyende belayo metak nyende welemayo metak ndille o ndille banda men hande ko belayo metak futankoɓe mbimi mbaɗe kelle ndille hande yo metak Piindi TV ñallanama hande yo metake ndille yo ndille hande ko belayo meta kongen sabareji caron min kelle mboɗo yima mboɗo lewo mboɗo mawnina jamma Piindi TV weli ndeke jamma weli yo ndeke jamma weli yo e mbimi mbaɗe kelle jamma weli ndeke jamma weli yo ko hande koye wetande jamma weli ndeke jamma weli yo ko jamma fuutankoɓe jamma weli ndeke jamma weli yo kettoɗe ɓe ñuunde jamma weli ndeke jamma weli yo ayo tijani saro jamma weli ndeke jamma weli yo ko jamma Piindi TV jamma weli ndeke jamma weli yo embe ñu ganna dori jamma weli ndeke jamma weli yo ayo Samba Sek yo jamma weli ndeke jamma weli yo mbaɗe kelle jamma weli ndeke jamma weli yo ɓe ñu ganna dori jamma weli ndeke jamma weli yo debbo mo walalde jamma weli ndeke jamma weli yo mbaɗa jara Piindi TV jamma weli ndeke jamma weli yo ɓamtinoɓe leñol puulagu jamma weli ndeke jamma weli yo darinoɓe darde gonga jamma weli ndeke jamma weli yo mbaɗe kelle jamma weli ndeke jamma weli yo ayo ndeyi Fatou jamma weli ndeke jamma weli yo ayo Caat Nani jamma weli ndeke jamma weli yo
kelle mone mati jamma weli deke jamma weli yo hayo mati elam jamma weli deke jamma weli yo ko hande o metake jamma weli deke jamma weli yo hayo sala elam jamma weli mbade kelle ko jamma sada jawyo jamma weli deke jamma weli yo ko jamma abu jabo jamma weli deke jamma weli yo ayo samba jobo jamma weli deke jamma weli yo ko jamma futankoɓe jamma weli deke jamma weli yo jamma Piindi TV jamma weli deke jamma weli yo jamma Piindi TV jamma weli deke jamma weli yo mama kele jamma weli deke jamma weli yo bari jara pullo jamma weli pullo poddo jarede gorko mo wedu bosaya Dawuda Musa Aja pullo bawnodo ko wadi jamma weli jamma weli de yo metake Diop Marieme Jeeri Diop golle ma en jooɗi peewi yimɓe ɓe fof kadi beltima ɗum noon en jetti directeur men hono Abou Samba Diop en calminimo en juurimomo en beltinima kadi bandiraɓe fulɓe ɓiɓɓe fulɓe ganduɗa wonɓe e nder aduna waɗiroɓe saabu Allah e nalaɗo muɗum taw ganduɗa ɓe jiiɗa hay inɓe munen kaale en jettiɓe kadi no fewi en jetti kadi bandiraɓe meɗen wattuɓe haqqillaji mumen e Piindi TV jamma e ñalawma subay kiide kala ko yalti ene jeeɓa ene daara ene kala hen haala watka fayida en mbawani limtude ko o ko enen fof kamɓe mum ɓe calminama ɓe juurama kadi ɓe beltanama ko ɗon tigui maynam mbaynortoɗa tan yimɓe gudda e yewtere nde eyyi Tisani Sar debbo mo horndolde a weltanama woni ni kam hande weltare mawde e ardeme e Piindi TV kono ɓe mbi mo yettani Allah wawi yettude sababu fof kadi ko sababude Daoud Dia e Sadio Diaw gorko mo horndolde mbeɗa waɗinimo son ko surprise ɗum tagui mi tottanima pawɗa ɗo way mi waɗi e kelema mi tottumo heeɗo kono garangal am ɗo hande tengti ɗum ko Sadio Diaw ɗum noon mi yetti Allah mi yetti nenam e babam way mi yettimo kadi kono mi yetti guitariste mo par ce que ko monam moƴƴo omo waɗi kam jappale way mi yetti kadi dendagal hettotoɓe ɓe foof haal pulaar en kamɓe fof ɓe ñagama kadi yaafoy taw erreur nani hen eyyi ko noon Allah jarama a jarama noon jarama kañum woni sababu o mi salmini joom gallam Demba Diaw toon to France ɗum noon ha bandiraɓe sehlaɓe arno yewtude moon ko sehli moon guiɗo moon Tidianiet Sarr Ndeye Fatou Masly Thiat Walo gan mati hetti en oga banggue ɗum noon jaam dow jaam funnague jaam hirnague jaam ɗo hakkude ɗo enen ɓiɓɓe fulɓe kala mbawen hebde hen ɗum noon ha saaha goɗɗo so gueno o ñaawi ko ɗo tigui e Piindi TV